Tahiyatul Islam, ala wa hiya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Musidɓe julɓe tedduɓe, o weltanama, on jarnama, on tolnama ka radio City FM immorde Koloma. Haray oɗo émission Islam hiɗon geli alarba o alarba, haray, juma o juma, haray hiɗon newnana jentagol oɗo émission Islam. Hiɗon newnana yo oɗo hewtu on. Haray ɓeɗo karamokoɓe meɗen, Oustaz Mouhamadoul Amine, ɓe senike, ɓe wi on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, hiɓe weltani on, hiɓe jarni on. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, tigi tigi on, ko welo welo molanago woni ko wondi en nde tawde hiɗen weltani ɓeɗo, oɗo jooma oɗo radio, e golloɓe maɓɓe, e wonduɓe maɓɓe ga, e wonɓe e wallitade no ɗum ɗo marsira. Haray hiɗen weltaniɓe, hiɗen jarniɓe fota. Ɗe weltano ɓeɗo jiwɓe meɗen, ɗum ko nene men Maymuna e nene men Khadija. Hiɓe jokki golle ɗen no wowiri non. Haray ɗe weltaniɓe, ɗe weltani hooreɓe maɓɓe ɓen ɓe fuu maɓɓe. Haray meɗen weltani on kadi ka lawol kisal ko tooli moɗon. Haray hande kadi ko welo welo molanango karama ko me en woni ko neldi en ɗulle ko fii ɓe welsindotoɓe ngol ɗo juulugol, nde tawde hiɗen andi nde ɗo julde wona hanande welsindede. Haray tigi tigi on no ɗuuɗi moƴƴa e ko wona e welsindede. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on malnu en, yo moƴƴinan en. Haray min innenen ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, andiraɗo on Bañal Technology Service. Haray ko tooli moɗon e oɗo radio. Haray karama ko men hiɗe makana ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Tafaddal ya Oustaz. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Usalli wa usallimu ala habibi qulubina wa nuri basarina wa tibbil fuadi Muhammadin Rasulillah, wa ala man salaka ila tariqihi ila yawmiddin. Ayyuha al ikhwa, uhayyikum tahiyatan islamiyatan, tahiyatu ahlil janna, tahiyatum yawma yalqawnahum salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa Musidɓe rahmatullah. Julɓe, wano Cheikh Mouhammad Julde Bañam Makri ni, haray ko min ko Mouhammadul Amin Ibn Abdul Aziz Ba, jibinaɗo Kaytunte Ba, Kubiya Labe, yaltuɗo Kulliyatu Da Usuluddin, Al Jamiatul Islamiyya, Al Madinatul Munawwar, haray wonɗo, daimina du'ati, Conakry ɗo, fewn ɗo. Inchallahu, haray ko min woni e wadde mawdu o no ɓe makri noon, inchallahu, min e maɓɓe kamɓe Cheikh Mouhamadou Julde Bañam. Haray toujours ko noon ɓe makri noon ko City FM ɗo, 88.1, haray woni e ka yewtere nde woni e wadde ɗo. Numéro radio on haray min ɓeyda jonnoyde yeeso, inchallahu, numéro o haray ko 622 83 46 46. E woni numéro radio on ɗo, ka noddoy ton men ɗon si ɓuroy ɗo, inchallah. Haray no ɓe makri noon mawdu on ko at-tahdhir min at-tahawuni bi salat, ko rentingol fii lo'inkinagol ka julde, wersindagol ngol. Sey. Ɓe inni, joni noon, an julɗo on, ɓe wi, "Madha taqulu fi tahawuni bi salat?" Naam. Ko honɗum wiɗen, ko honɗum wiɗa an julɗo on, fii lo'inkinagol e julde? Naam. Ɓe wi, yen andu, as-salatu amrun azimun, Cheikh. Naam. Julde nden ko fiyake molanaɗo. Naam. Wa fi Ramadana ashad. Naam. Ka suumaye ɓuri. Wa azam. Naam. Sabu julde nden ko umudul Islam. Naam. Li annaha umudul Islam. Naam. Wa a'zamu arkanuhu. Naam. Ba'da shahadatayn. Naam. Si tawi woni a wi, a seedike, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Naam. ko salat. Naam. Faman hafaza alayha hafiza dinahu. Naam. Mo tawi o, mo jooli, mo reeni julde nden, andu o reeni diina makko ka. Naam. Mo hiwi julde nden, dayya, o bonni julde nden, o yeebi nde, o yeebi hoore makko. Allahu Akbar. Hay sittande o tagano ka seeɗa. Allahu Akbar. Sabu Allahu lanɗo goto subhanahu wa ta'ala o daali ka Qur'an. Naam. "Hafizu ala salawati wa salati al wusta wa qumu lillahi qanitin." Allahu Akbar. Ayeje buy Qur'an no yewti fi julde nde. Ko noon kadi Allah daali e aya go, "Wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in." Naam. Ko noon Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o daali kadi e aya go, Naam. Wa ma umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddina hunafa. Naam. Wa yuqimu salata wa yu'tu zakata. Naam. Wa dhalika dinul qayyima. Naam. Ko noon o daali kadi e suratu goo, suratu Ankabut. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimi salata. Naam. Wa aqimi salata. Ha? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ha? Ɗum ɗo, hadhihi al ayat fi sha'ni salat, ɗe aayeeje. Naam. Ko ɗe yewti fii julde kon. Wa ta'dhimuha, e ko ɗe mawnini fii mum kon. Naam. Ko noon kañum kadi wal hath alayha kathiratun jiddan. Naam. Ko ɗe tindini fii julde kon no tiiɗi. Jaaraama. No yimɓe watta yiili. Jaaraama. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadi no maaki e fii nde julde. Naam. Ɓe maaki no selli e hadiise Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ɓe maaki, annahu qala ra'su amrul islam. Naam. Wa umuduhu as-salat. Allahu akbar. Wa dharwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillah. Naam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, buniya al-islam ala khamsin. Naam. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salat wa ita'i zakati. Naam. Wa sawmi Ramadan, wa sawmi Ramadana wa hajjul bayt. Naam. Wa qala alayhi salatu wassalam, naam, al-ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salat. Naam. Faman tarakaha faqad kafara. Allahu akbar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bayna ar-rajuli wa bayna ash-shirk, naam, wal kufr, naam, tarku salat. Allahu akbar. Wal ahadith fi dhalika kathir, Sheikh. Naam. Hadiseeje ɗen ko yewti fii julde nden no mawni. No ɗuuɗi. Wa kulluha tadullu ala kufr, naam, ala kufri tariku salat. Ɗe fop hiɗe yewti fii wondema mo acci julde nden, naam, haray woni keefeero. Allahu akbar. Hay si tawi noon o yeddaali waɗɗagol ngol. Si tawi woni, hay so yeddaali, kono o watta. Fayda ɗum ɗon o yo sa yeddi. Naam. Ko ɗum ɗon woni qawlu rajihi fi hadhihi al-mas'ala. On faami? Naam. E fii telemma nde julde. Amma woɓɓe ɓen no inni in jahada wujuba fa innahu yakfur bi ijma. Ɗum ɗon fof no anndi si tawi o yeddi wondema julde no waɗɗi, haray woni keefeero. Ka ahlul ilmi. Naam. Hay si ɗum ɗon noon, ko walaw salla, hay so juuli. Allahu akbar. Mo julde o inni ha kanko o hoolaaki ɗum. On faami? Sabu haray o fenni Allah e Nulaaɗo, yo Allah dandu en. Amin, amin, amin. Wa man tarakaha lam yasihhu siyamuhu wala hajjuhu. Allahu akbar. Mo acci julde nde, korka makko sellataa. Ndaare ko woɓɓe woni e waɗde, Ustaz. Iwi suuma heɓi suuma. Juulirɗe ɗen heewa tef. Ma iwi juma heɓi juma heewa tew. Kono sa ndaari e jumaare nde, wano hannde ni, ndaari otooje julɓe ko woni e dogude e taraw, ndaari motooje julɓe ko gaari. Ɗum fof no sabbi ɗuma. Ustaz, ɗum no yeeyde. Hulɓini haa feƴƴiti. Mo bee e no welsindi fii julde nde. No, tigi tigi on, Ustaz, mi weltanike on fota. Yo Allahu on yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e joddi e oɗo mawdu. No hulɓini haa feƴƴiti ko ko nde julde welsinda ko. On addani en ɗon aaya wondema mo ñinni julde nden, julde nden ittay mo ko boni. E yo wo jaka mo, en faami ɗon kadi mo juulata ko bonɗo jaka. Haray ko bonɗo. Mo juulata haray o kelɗaali. Mo juulata haray wona o moƴƴo. Ko honɗum sendi e ɗee ɗoo juulirde fana e juma? Allahu akbar. Normalement no duwa heewude gootum. No duwa heewude. Ɓayru ko anngal wattangol yila e anndugol baraaji ko heɓotoo e ɗum ɗoo kon. Naam. Ko ɗum waɗi si jama on no welsindo, Ustaz. Seex e juma on ɓe juula haa yeeso imam o. Haa e tarawje ɗen fof. Hara juulirɗe ɗen no heewi. Hara juulirɗe ɗen no heewi. Kono si arii ka fana, hara waqutuuji ɗin ɗi ɗuuɗata, hono ɗon no safeeji ɗin ɗi ɗuuɗata. Fana ala. No hulɓini. No hulɓini. Ustaz, ko honɗum waɗi ɗum ɗo fof? Ko ɓayru wona mbuuɗi wona e sendeede toon. Ɓay wona mbuuɗi. Si tawno hara ko mbuuɗi wonano e sendeede ka juulirde, hara kala juulunoɗo fana o heɓayno 100 000. Hiɗen felliti ɗee ɗoo juulirɗe ɗe heewayno. Ɗe heewayno tef. Kori yo ɓe ɓe alaa e yahude ɓayru na mbuuɗi. Si ko mbuuɗi ɓe yahayno, yo ɓe anndu baraaji no ɓuri mbuuɗi. Baraaji no ɓuri mbuuɗi. Si on tigi wallindinaama ka gaburu makko e mbuuɗi, ko ɗi ɗuuɗi o ɗi nafataa mo. Ɗi nafataa mo. Ko baraaji makko ɗin nafata mo nden ñannde. Haray yo jama on accu ɓe wattana yila e ngol ɗo juulugol. Kontinane en, Ustaz. Ndaare hadisaaje ɗe adduɗon. Ndaare aaya Qur'an ɗe adduɗon, aaya Qur'an ko adduɗon. Haray tigi tigi on, yo Allahu o malnu en, yo o newnan en ɓe alaa e juulde ɓen no ɓe juulira. Naam, Ustaz. Si tawi o tigi acci julde nden, haray man tarakaha faqad kafara. Pellet. So acci julde nden o yeddi. Jooni noon, li anna al kufra, Yani keferu ngu. Yani keferu mawngu ngun tigi yuhbitu jamil amal. Golle ɗen fof haray bonni. Ye. Holɓini. Ko ɗum si jooma daali ka suratu Maida ɗo. Naam. Wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Allahu akbar. On faami? Naam. Fal wajibu ala kulli muslimin wa muslimatin. Naam. Kala julɗo gorko e debbo. Hino waɗɗimo al muhafazatu ala salawati al khams. Wattango yiili, reena ɗe ɗi waktuji joyi. Pellet. Fi awqatiha ko waktu majji noon. Wona jooɗagol inna hawtondiroya e fof. Ndaare ko yimɓe woni e gerde. Pellet ɗum no yurmi. Woɓɓe ɓen juuli wo kiikiiɗe fof ɓe hawtindira. Ɗum ko sama kala noon. Ɗum ko sama kala. O inna hari miɗo gollude mi hettaaki. Pellet. Hari miɗo ɗo e ɗo miɗo ni e ni mi hettaaki, mi Pellet ɗum, pellet. Ndaare waktuji julde ko wona yeebeede, ko julɓe woni e yeebude. No yurmi haa feƴƴiti. Annda waktu bonnetaake seeh. Few. Sabu ɓe wi al waktu ka sayfi. Waktu on no wawi wa kaafa. Pellet. In lam taqtahu yaqtaka. Yaqtaka. Non woni Oustaz. Si tawi kaafa kan, sa heɓi ka, si a soppirali ka, ka soppirte pidema. Non woni. Non woni. Ko non kañum kadi waktu on, si a yeebi waktu on, ha sayiji ma ɗin feƴƴi, nafoytama yeeso. Pellet ɗum Oustaz. Haray boni fes. On jarama. Mi yoti watta yiili. On jarama. Ɗum ɗo, julde nde yonde totte ka waktu mayre, juulu ka fewndo waktu ka fof juulata ɗon. Pellet ɗum Oustaz. Warka'u ma'a raki'in. Juulide e juuloɓe ɓen. Ko ɗum ɗon Allah yamiri. Ɗum koye wasondire ɗum. Jarama. Ko ɗum waɗi si tawi woni huɗe wasondirde. Jarama. Wal hizr, rentagol. Naam. Accugol julde, accitugol julde nden. Ma waɗugol tahawunu e julde nden. Welsindo. Ɗum ɗon no hulɓini ko yimɓe woni e wadde ko. On jarama. On faami? Wa yajibu ala rajuli an yuhafiza alayha fil jama'a fi buyutillahi. Naam. Hino waɗɗi worɓe ɓen ɓe reena julde nden. Ka juulirɗe ɓe ara ɓe juulida e julɓe ɓen. Yo, ka juulirɗe. Ma ikhwanil muslimin. Allahu akbar. Wondude musidɓe makko julɓe ɓen ɓe juulida. Kono an ko tuma gayna o ara juula ɓaawo. Ɗum ko sama kala no. Ɗum ɗo no hulɓina juldata e jama o. Naam. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Naam. Man sami'a nidaa falyati fala salata lahu illa min udhrin. Allahu akbar. Mo nani noddinaandu julde nden, o yahaali, so wona hara ko nganto mo lislaamu jaɓi, haray kaw juuli o alaa julde. Wallahi. No hulɓini seeɗa. Ko perdi. Haray ko perde. On faami? To ɓe lanndi noon Ibnu Abbas. Naam. Ko honɗum woni on illa li udhrin ka hadis? Naam. Ko honɗum woni on nganto? Naam. Mo juuli, mo yaha nani noddinaandu, o yahaali juulugol ngol. Naam. So wona nganto o heɓi, haray o alaa julde nde. Allahu akbar. Jooni noon ɓe lanndi ko honɗum woni ngon nganto. Ibnu Abbas wi'i, ko khawfun aw maradun. Naam. Ko nawnaare, a rawti waawata immaade. Moy. Yaha. Naam. Ma sana ɗum, bandi e ɗum ano ɗum o yaltay tun o ware. Naam. Ɗum ɗon on, haray ko ɗum ɗon hatta, Naam. on o yaha julde jamaande, Naam. o nooto toon. Ko ɗum ɗon haray e haani. Naam. On faami? Ɓe wi, e fa hadise mo Abdullah, mo Abu Hurayra filli. Naam. Wo e gorko bunɗo arno ka Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Rajulun a'ma ata nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulallah, laysa li qa'idun yaquduni ila al masjid. Allahu akbar. Faqala li, ha? Laysa li qa'idun yaquduni ila al masjid. Naam. On tuma, fa hal li min rukhsa Naam. an usalli min bayti. Naam. Gorko on ɓay ari ka Nulaaɗo in, he, min alaa ko ɗo, ko mi bunɗo, alaa ko ɗowanmi, ara ka juulirde. Naam. Est-ce que miɗo newnane mi juula ka an? Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki. Fa qala lahu alayhi salatu wassalam. Nulaaɗo maaki, hal tasma'u nidaa li salat? Naam. A nanay noddinaandu? Ko bunɗo dey, a nanay noddinaandu julde nde? Ko buynanta hannde. Qala na'am, o wi, hi. Allahu akbar. Qala fa ajib, nooto. Allahu akbar. Nooto noddaandu. Sahaabaaɓe ɓen hari si ɓe nani noddinaandu ɗum, si ɓe towni himpaare, ka ɓe townirino noon ko toon yanirta. Si ko Ɓe artirta nde yeeso. Ɓe artirta yeeso. Allahu akbar. An noon nana jooɗoɗaa ɗon haa waktu o yawa. Subhanallah. Woɓɓe sara ka takko juulirde woni. Woɓɓe hara ka takko juulirde woni. Ɓayru na itte sikke kan si ɓe nanay noddinaandu. Ɗum anndi ko woɓɓe woni waɗde, Oustaz. Ɓe accinay, ɓe innay abbelan ɗo haa mi juuloya. Allahu akbar. Ɓe yaha habbo mo ka bitiki ɗon, Haa o yaha o juuloya on. Allahu akbar. Ɓe habbi ɓe kañum ko honɗum? Hara noon ɓe fof ko julɓe. Ma yurmi. Ɗum ko buy hulɓini. Hara si ko ɓiɓɓe makko ɓe mo jaɓataano ɗum woni. Yimɓe watta yiili dey. Wata jaɓu wondude e gooto mo juulata. Huwondirde e gooto mo juulata. Julde nden, annga julde nde. Julɗo koye juulu. Haray ko ɗum ɗon. On jaaraama. Ko ɗum ɗon yamondirɗen. On jaaraama. Julde nden ko fiyaake moolanaaɗo. Juuludugol e jamaa on. Haray ko nafa moolanaaka. On faami, no waɗɗi yimɓe men ɓe wattana yiile e ɗum ɗon. Ɓe juulida e jamaa on. Hara ɓe welsindaaki e ɗum. Few. Hara ɓe welsindaaki. On jaaraama fota, Oustaz en, haray on weltanaama, on jarnaama. Haray oɗo émission men ka woni e waɗde ko ka Radio City FM 88.1. Haray musidɓe men wonɓe ɓen ka yaasi, ɓe lanndike ko honno, honɗum woni fréquence radio on. Haray ko 88.1, haray ko teddungal e maɓɓe. Hiɓe waawi naatude kadi ka laawol kisal fewndo ɗo, haray hiɓe suivude radio on en direct, haray ko tooli maɓɓe, inchallah. Naam, Oustaz. Kathir minan nasi yatasahalu fi salatil fajri. No heewi buy e yimɓe ɓen, haray hiɓe ɗaani. Ɓe welsindi o julde subaka. Hara le ɓe nani as-salatu khayru minan nawm. Ka malaa'ikaaɓe wattata baadulu ɗon, ɓe sansondirta ɗon, hara o yano ɗo waali no hira. Julɗo. Allahu akbar. Ɓe hiira haa jemma. Ɓe ndaara télé haa jemma ma ballon. Ɓe jokka, ɓe waalo ka waqtu. Hara ɓe immaaki. Allahu akbar. Julde subaka nde. Subhanallah. Subhanallah. No heewi e yimɓe ɓen hannde ko welsindi e ɗum ɗon. Wa hadha khatarun azimun. Ɗum ko dangereux moolanaaɗo. On faami? Ɗum ko tashabbuhu bil munafiqina. Kala mo yiɗa no waɗa ɗum, anndu ko mo jeyaama e naafiqi ɓen. Ɗaanotooɗo subaka be subaka anta hiɗa ɗaani. Nde no juule subaka anta, ɗum ko golle naafiqi. Si tawi iɗa e ɗum, awa yaltu kisa, sona ɗum aray ka naafiqi naatoy o, tigi naatoy e ɗum. Yo yimɓe ɓe watta yiile dey. On faami? Fal wajibu al hidr min zalika, no waɗɗi rentagol e ɗum. On faami? Wal mubadara ila salati fi waqtiha. Yo yimɓe ɓen hittin juula waqtu on ka waqtu mum. Ɓe tottida waqtu on, ɓe juulida e jama on. Ɓe juulida e jama on se waqtuuji ɗin jowino. No woniri. Sabu Joomiraaɗo subhanahu wa taala o daali ka Alqur'an, "Innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalilan." Allahu akbar. Munafiki, nafiki, haray toujours hiɓe sikka ɓe janfoto Allah. Hiɓe ɗayna hoore maɓɓe, wona Allah ɗo ne ɗayde. Si ɓe dari e julde nde, haray ɓe welsindi. Hay ɓe fuɗɗi juulude. Ɗo o wattanta yile hay ka julde. Sa landi kam, ke mo ene ko simoore honde o julnirno, wuri o yejjiti. Haajaka. Haajaka. Ma ko simoore honde imam on julniri ɓe Allah. Ma imam on julniri. Tabi, ta yejjitino. Hakke ko welsindi. Allahu akbar. On faami? Hiɓe waɗa yingo yingo, fiyo yimɓe ɓe yi'u annda iɓe ɗum annaade. Ɓe jantotako innde Allah so wona seeɗa ni. Ko kunni Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Asqalu salati ala almunafiqina salatul isha'i wa salatul fajri. Allahu akbar. Ko ɓuri teddande naafiki julde nde, Seex, ko geeƴe e subaka. Pellet, ɗum ɗon ɗum. Waktu geeƴe o, waktu subaka o. Ɗum no teddani naafiki juulugo. Pellet. On faami? Nulaaɗo maaki, "Walaw ya'lamuna ma fihima la atawhuma walaw habwan." Allahu akbar. Wal hadith muttafaqun ala sihhati. Ɓe maaki, si tawino yimɓe ɓen no annduno moƴƴere ko woni e ɗi, ay si tawino wonino hara ko gundugol ara ɓe arayno. On faami? Ɓe arayno. Aray ko ɗum ɗon, sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man hafaza alayha kanat lahu nuran." Allahu akbar. Kala o reenuɗo julde nde, ɗum wonanay mo annoora. Wa burhanan wa najatan yawmal qiyamah. Allahu akbar. Wonanay mo dalil e daɗal yawmal qiyamah. Allahu akbar. Kala juuloowo, tottuɗo waktu o. Allahu akbar. Wa man lam yuhafiz alayha, mo jaɓaali juulude waktu o, o welsindike, lam yakun lahu nuran wala burhanun wala najatun. Allahu akbar. O heɓata annoora, o heɓata dalil, o heɓata daɗal moƴƴo e ñande janngo. Allahu akbar. Wa husira yawmal qiyamati, ko hombo immindinoyte yawmal qiyama? Husira ma'a Fir'auna wa Hamana wa Qarun wa Ubayy ibn Khalaf. Kanko e ɓee ɗoo immindinoyte. Yo Allah dandu en ɗum. Allahu akbar. Amin. Kanko e Fir'awna e Haamaana e Qaaruuna e Ubayyu bun Khalaf. Kamɓe ɗoo immindinoyte yawmal qiyama. Allahu akbar. Yimɓe ɓe watta yiili dey. On jaaraama, Ustaz. Yimɓe watta yiili. On jaaraama fota. Wa hadha wa'idun azimun. Inchallah. Ɗum ko kamba moolanaaɗo hulɓiniiɗo. On jaaraama. Liman lam yuhafiz ala salat. On jaaraama. Mo alaa e juulude waktu on e wattu mum. Yo yimɓe ɓen accutu golleeji maɓɓe ɗin. Ɓe juula waktu on. Alaa ko ɓuri hulɓinaade tuma julɗo dari e yeeyugol, ma jooɗi waktu no fewndi no juuleede ka juuleede. Pellet, Ustaz. O inna ko julɗo, alaa yaade ka to o inni to ko julɗo. A ɗayni o tigi ɗayni hoore mum. On jaaraama, Ustaz. Haray mi weltanike on fota, on ɓeyditani en moƴƴa. Haray tigi tigi on wakkiloɗen no nde ɗo julde ñiiɓiren e mayre. Kono no se ndaari ɗee ɗo aayeeje, ka ɗuma honno ka Alqur'an, ko ñiiɓinɓe julde ɓen woni ko yewta moƴƴere mum ka Alqur'aana ton, wonaa juulinkinotooɓe ɓen. Haray non yo jamaa on anndu, nde ɗo julde ko haanaande toppiteede, wattane yila e mum nde waɗee. Hannde woɓɓe ɓen on naɓiday yaadon e oto gooto maa nokku ngootu, si fii juulugol wowlaama, hara ɗum no satti e maɓɓe han. On yi'ay ɗo woɓɓe tellement ko mawɓe men ɓen wakkilinoo fii yo ɓe wonu ko ɓe kelɗuɓe, on taway ko honno woɓɓe ɓen ko Mariama Julde, woɓɓe ɓen ko Muhammadu Julde wi'etee. Ɓee ɗo wona weltindotooɓe julde. Innde maɓɓe nden tigiri taw ko julde. Innde maɓɓe nden tigi ko julde. Est-ce que ɓee ɗo tigi tigi on haray ɓe bonnaali ɓee ɗo mawɓe maɓɓe innitirɓe nde ɗo innde, tawata hiɓe yeebude hay nde, no nde ɗo innde waɗira non e hoore maɓɓe? Inɗe labaaɗe tun. Inɗe labaaɗe no hulɓini, no hulɓini haa feƴƴiti, Ustaz. Inɗe labaaɗe tun. On gelike, Ustaz. Haray ko ɗum waɗi sika honno taximanɓe ɓen kadi no haani faamude oɗo mawdu, hawnaaki no gasa woɓɓe maɓɓe no jenti. Yo ɓe watta yila, ɓe gaara, ɓe juula. Ɓe gaara, ɓe juula. Ɓe, si wagutu ɓattike, ɓe juulu taw si ɓe ƴetta pasase. Si ɓe ƴetti pasase, embouteillage kaliiɓe ka laawol, yo ɓe yewtu ɓee ɗo pasaseeɓe, accee gaaren ka juulirde ɗo feƴƴe yayin. Ɗum bonnanta en goɗɗum. Ɗum ɗo fes, ɓe juula. Ko e nder leydi ndi 95% muslima wonɗen. Yo Allah waɗan en ɗum pratiquant. Ndaare ɗum ɗo. Kono ko honde tuma yi'uɗon ɗo mabbanaaru no gaari fii yo fana juule si feƴƴe? Hay si fa ayni no juuleede ka juulirde se. Eh, Ustaz. On waawata heɓude no feƴƴiro. Ene ɓe élève uɓe kam wonɓe ka lekkol, ɓe kañum haana juulude juma. La ilaha. Juma. Hiɗen anndi mo juulaali jumaaje tati, hiɗen anndi kamba ko waɗa ɗon kon ka. Hannde hiɗen marɗo élève uɓe, ɓe tawata ɓe alaa e juulude juma few. Ɗum no hulɓini. Ɗi école ji, ɓe duwaaka waɗde jannugol fewndo waqutuuji ɗin few. Ka transport ɗo, tigi tigi on jama on no haani faamude ɗum. Itti e sikke kan si on ƴawi e chauffeur ɓe goo ɗo, hiɗon fokkiti ɗo yahugol Fuuta. Juulugol e juulirde ɗum on accay ɗum ka mo on ga. Haray no hulɓini haa feƴƴiti, Ustaz. Si ɗon feƴƴi, hiɗen ɓeydana kadi ɓee ɗo sonnaaɓe, yo ɓe watta yila e ngol juulugol. Sonnaaɓe ɓen no woodi e maɓɓe buy ɓe alaa e juulude moƴƴa few. Tentinii non si ella maɓɓe on arii. Kori yo ɓe anndu si ella on arii hiɗa ñawlinoo waqutu. Exemple, arii ka fana, a juulaali subaka, a yoɓoyay on subaka goy. Ɗum ko wattangol yila. Honno o argol ella maɓɓe yo ɓe watta yila fota ka arugol e ka yahugol. Seytaane ko ɗon babi ɓe. Si lannii bimbi, si lannii e 15 heures, maa si lannii e 12 heures, a wi'ii ko kiikiiɗe loototoɗaa, fuɗɗoɗaa juulude janngo, haray ɗum a ñawlike ɗii ɗoo waqutuuji, a bonnii bonnere moolanaande, hiɗa haani ɗi yoɓude. Ɗi haani ɗi yoɓude. Haray sonnaaɓe ɓen kadi yo watta yila e o parti ɗo moƴƴa. Njulaaɓe men ɓen, njulaaɓe men ɓen yo ɓe watta yila e oo ɗoo marché. Wata juulirɗe ɗen ka juma, ɗe sertu e fanaaji ɗin ma alansara on. Ɓay haray ɗum ɗon fow ka marché wonɗen. Yo jama on watta yila e ɗum. Haray mi weltanike on Ustaz o mawdu ɗo. Yo Allah on wallu en ɓe faama, ɓe gollitira, o waɗana en ɗum en fow. Haray tigi tigi on e ɗii ɗoo reniyooji kadi si yaama ka reniyooji, ma yaama ka haajuuji. Haaju tigi tigi on montata julde. Reniyo montata julde. Haray ko ɓe watta yila, naa nde reniyo lanni si juuloyee. Wonaa nde haaju lanni si juuloyee. Jama on yo watta yila e ɗum. Gaynuɗon yewtere nden. Si juulen. Gaynen taw si juulen. Ɗum ɗon naa ko laba. Haray tigi tigi on. Tigi tigi on mi weltanike on Oustaz. Haray si ɗon feƴƴi, ko ɓe musiɓɓe men wonɓe gaɗa, hiɗen anditina ɓe kamɓe kadi. Tigi tigi on ngol ɗo juulugol wata ɓe weddito. Wata ɓe weddito dey. Yo ɓe hollu ɓe ɗo portoɓe ko ɓe julɓe. Yo ɓe hollu ɓe ko ɓe julɓe. Tigi inni a juulata toon. Yaw ɗaɓɓoya ka, kala ka ne, ɗaɓɓu ka golla, ɗaɓɓu ka juula, ɗaɓɓu no rewira Allah no moƴƴiri. Haray tigi tigi on ɓen ɗon kadi hiɗen weltanoɓe, hiɗen wi'a ɓe, yo ɓe watta yila ɓe juula. Yo ɓe watta yila ɓe juula. Hara wata ɓe welsindo juulugol. Moodi, si tawno hara welsindagol juulugol koko moƴƴi, farlatanoke yo juule ka jihaadi. Farlatanoke juule ka jihaadi. Few ɓayru pellet yahuɓe ɓen ka jihaadi ko fii ila'i kalimatullah, ko ɗum naɓi ɓe ton. Ah, ko ɗum naɓi ɓe ton. Kono ndaare ko honno Nelaaɗo julniri jama on, hiɓe woni faase heeferɓe ɓen. Hen? An hannde wona faase keefeero wonɗa. Hiɗa ka bitiki ma, hiɗa ka place ma, ronka juulude. Moodi tigi tigi on, sa wattana lila, a herso e o Nelaaɗo e. Ɗum ko buy hulɓini. No hulɓini ha feƴƴi, Oustaz, na. Yimɓe ɓen, ɓe welsindaade fii ɗum ɗo. Moƴƴa, moƴƴa non. Nokkel ɗin fop. Moƴƴa non. Kala ka ɗum anni ɗen. Moƴƴa non. Naam. Goɗɗum ɗum. Ko gila e almaami ɓen tigi. Pellet. Innaaɓe juulɓe ɓen tigi no leetude. Ñentinte ɓen. Ñentinte ɓen na leer yawtino ko honto imaamu woni. On faami. Hara ko yimɓe ɓen habbo. Hara ko yimɓe ɓen habbo. Hara waqutu timmino. Haɓɓiti a wona imaamu. An a yiɗa ɓurɗo haanude wonde imaamu e juulirde. Ɗa anndi an tigi. Hiɗa jogii palji a hunnana e juulirde nde hiɗa ɗaɓɓude geɓal. Annda imaamu. Ko ngaynaako lannditoyte. Pellet ɗum. Yawmal qiyamah. Pellet ɗum. Yimɓe watta yiili. On jaaraama, on jaaraama, o tigi, Oustaz. Ɓe teddina waktuuji ɗi. Naam. Haray ko ɗum ɗon ɓuri. Naam. Haray ko ɗum ɗon. On jaaraama. O tigi welsindike julde nde. Si tawi ko laamuyaagal ngal, maa ko ministre yaagal, maa ko président yaagal, maa ko wasifa, ko golle goo, maa ko njuulayaagal ngal, maa ko sofre yaagal ngal, maa ko reniyo on, ɗum ɗon haɗi. Bonnanma julde nde. A heɓi nambara e mbindi, o tigi hara immindinoyte. Naam. E Fir'auna, e Haman, e Qaruna, e Ubay ibn Khalaf. Ko o groupe ɗo haray ɓe tigi immindinoyte. Ndaari ko anngal julde fawma. Ɗum ɗo yo Allah dandu en. On jaaraama fota, Oustaz. Naam. Haray mi weltanike, min jarni on. Naam. Hiɗo waawi newnande musiɓɓe ɓen ɓe nodda. Naam. Haray ɗo waawi ɓe makande numéro on. Ɓe waawa noddude. Naam. Hara waawen ɓeyde humpondirde e maɓɓe. Naam. Min weltanike on, min jarni on. Naam. Haray woɓɓe seenike kisan. Awa. Ɓe hiɗen wernude ɓe, inchallah. Awa, inchallah, inchallah. Naam. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko Radio City FM ka. Ko hin, ko non woniri. Ko Amadou Diallo, DSC, kono ni ami matum ko. Naam. Haray mi juuri ko, mi weltani ko ya Cheikh. Naam. Ɓe wonɗo maako ɓe kon. Naam. O yii ɓe aybinayɓe sahaabaaɓe e nulaaɓe. Ɓen ɗon ɗuuɗuɓe ɓe mari joyni, ko wiyetee on joyni maɓɓe. To innugol ko yo yimɓe jeɗɗo joyno haade gooto woni chef ɓen ɗon, so lewru maayi ɓe jonna ɓe otooji. Oto tef ñaamete. Naam. Haray ɗin ɗon, no wooda ɓen ɗon, ɓen anndi ɓen fuu meɗen ko business ɓe jokki. Ko jokkitirɗen ɗum laɓɓinen ko so jama on jaɓu naatude e ɗum ɗon huno, ɓe bonna diina mum kan. Haray sigu ɓen ɗon ɗuuɗɓe maɓɓe wolnira Sénégal ko mi joyno ɓe, mi waɗɗinno, waɗɗinno, alaa ko ɓe keraani. Ɗum waɗataake, diina yeeyataake. Min ni julɗo, julɗo waata wiide julɗo joyno ma enne ko catholique. Ko catholique ji awa innata yo arta e ka diina. Tawi noon a julɗo, a noddi julɗo yo joyno ma. Are na ɓe laati woni ɗon. Few. Ɓen ɗon noon ɓe jaali e, ɓe ɗuuɗi e nder leydi Sénégal, ɓe avance ɗon moƴƴa. Kono ka leydi men ɗo kadi faala e lanta mi torki Allah yo Allah foolin gonga ka. Amin, amin. On jaaraama. Ko ɗum tan yahude Nzerekore, ko to a yahay ngal Nzerekore yahata ɗa, ka jarwati Nzerekore. A yahata, yarata, yarayde Nzerekore, a yahata ƴette oto a yahay ngal Kunda. No woniri. Ma e ƴetta a yahay ngal Labe. No woniri. On jaaraama. Annda, ko ɓe woni gondinɓe. Ya wonaali noon gondinɗo, koye ko ma o yonataama. Ko ɗemɗaade o yonaali ma. Haray mo daali. On jaaraama. On jaaraama. Wa azamul jaza, haray mi weltanike on fota, mi jarni on moƴƴa. Haray ɓeeɗo ɓe rentini jama on e yeeygol kaaɗo diina. Haray ɗum ɗo wona ko waɗete, wona ko waɗete. Haray jama on yo reeno, ɓe annda ko ɓe haani waɗde kon. Naam, Oustaz. Naam. Si tawi woni ko fii affaire patron yaagal jawdi, haɗi o tigi juula, ko kanko e Qaruna. Allah daali ka Qur'aana, "Inna Qaruna kana min qawmi Musa Fa baga alayhim. Allahu akbar. Ko jeyaaɗo yimɓe Annabi Muusa o bewno. On faami? Fa shaghala bi amwalihi wa shahawatihi. Naam. E jawle makko ɗen, e tuuyooji makko ɗin, ko ɗum ɗon o soholirno. Haa o yeddi Muusa, asa Muusa wastakbara. O yeddi Annabi Muusa, o mawnintini. Naam. Awa, woɓɓe seenike kadi wernen ɓe, Oustaz. Naam, ko homɓe? Naam, ko homɓe wonɓe on to? Naam, ko tooli moɗon, Oustaz. Naam. Na? Kono landal ngal yaafe, Oustaz, yaafe. Landal ngal adde ngal ka mawdu yandi, aran seytinaali. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Hara wata on yejjitu karamoko men no maaka sowno o sowno. Haray lande ɗen acce waɗende e mawdu on. Ɓay haray no ɗuuɗi ko yewtete ka diina, wata en ukkindir inchallahu. Nani? Naam, Oustaz. Jazahumullahu khairan, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. Naam, inchallah. Haray ko fii affaire pembe pelete ɗen, ɓe woni landaade fii mum. Naam. Duwaaka, julɗo duwaaka. Moƴƴa, moƴƴa. Ɓe fembagol pelete. Naam. Haray ɗum ɗo moƴƴa fes. Few, few, few. Haray ko ɗum ɗo mi wiɗen ɓe. Jaaraama. Haray toujours lande ɗen. Jooni en waɗi landotooɗo wo ko fii julde nden e lo'inkinagol ka julde woni en yewtude. Naam. En tori sabi Allah, naam, haray yo julɓe men, yo ɓe woɓɓe lando seenike fii mum. Naam, Oustaz. Inchallah. Ko Amadou Diallo ni ko anndi. Naam. Haray mi ɓurta anndintinde ɗon e ɓedda e moƴƴa. So en tini on neɗɗo ɗon, goobo e makko goo o joyni e muɗum fii ala ko no enndora ndin ngeenaari ɗon. Fii yeeygol aayaaji Allah ɗen, ko ɗum woni ɗum ɗon. Haray ɗen anndi nde goɗɗo o fardike mo o fii juulugol ma o nodditaama juma o, haray mi duuɓi 17 ma 16, yerat. Haray ɗum ɗon ɓe haali ka ɗuma kono so tawi goɗɗo ƴetti boobo ɗum annike. Seede anndintingol meere nden ko meere nde waɗaali huunde goonga ka. On jaaraama. Meere nden noon kadi e juuɗa ɗon kadi no laɓa kono ko mereere. Ke haray jama watta e On jaaraama, on jaaraama fota. On jaaraama, haray yo Allah dandu en ɓe, haray toujours meɗen toro on jeeja on, haray artiranon en yewtere nden ka honno ka mawdu yandi. Haray ko noon karamoko men ɓuri faaleede, haray meɗen wi'a on yandi ko landotoɗo wo, artire ka mawdu, ka mawdu ɗo yandi, inchallah. Naam. Cheikh, naam. Ko ni mo soholiri ɗum. Njula o, ko Ubay ibn Khalaf. Naam. Ko taajir, naam, ahlu Makka. Naam. Ko patron no wonno e Makka. Kono nde wonno ɓay o yeddi, Allahu lanɗo gooto on e halki mo. On faami? Naam. Yo Allahu lanɗo gooto on dandu en, amiin, e sifa ɗum. Amiin. O tigi ko yo watta yiili. On jaaraama. Si tawi o tigi woni ɗum ɗon soholiri mo, ngol njulayaagal ngal haa o welsindike fii julde nden o acciti, haray o bonni hoore makko. Naam. Yo yimɓe ɓe watta yiili e bonnugol hoore mum. On jaaraama. E welsinagol e fii julde nden. On jaaraama. Jooni noon, ene ko ɗum woni ñaawoore mo maayi mo o juulataa. Oustaz. Si woti maayi juulataa, ko ɗum woni ñaawoore. Naam. Ɓe wi, "Man mata minal mukallifina wa huwa la yusalli fa huwa kafirun." Allahu akbar. Mo maayi, hellifaaɗo, si maayi o juulataa, ko keefeero. Allahu akbar. La yughsalu wa la yusalla alayhi. Allah. O lootetaake, o juuletaake. Wala yudfanu fi maqabiril muslimin. Allahu akbar. Ka kaburuuji julɓe o surrotaake toon kadi. Ɓaawo juulata. Allahu akbar. O faami? Haray ko wala yarithuhu aqaribuhu kadi. Haray ko yo iroye. Ii, ɗum kadi ɓe ronataa mo. Allahu akbar. On faami, haray ko yo iroye. On faami? O ronataake. Jawdi ndin haray ko yo watte ka baytu malil muslimin. Allahu akbar. Fi asahhi aqwalil ulama. Allahu akbar. Ɗum ɗon e karamokooɓe, e ɓen woni sayi ko ɓe yewti kon fii mum. Naam. On faami? Sabu Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Bayna rajuli wa bayna shirk wal kufr tarku salat." Allahu akbar. Si o tigi acciti, o woni sirk, o woni musrik, o woni kañum kadi haray keefeero. Naam. Yo Allah dandu en ɗum. Naam, woni ɗum. Ko ɗum ɗon ɓe maaki. "Al ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salat, faman taraka faqad kafara." Naam. Ahadi amen ndi e mooɗon, ko julde nden, mo acci julde nden, haray o yeddi, o woni keefeero. Naam. Yimɓe watta yiile e ɗum ɗo. On jaaraama. On faami? Yo yimɓe watta yiile e welsinagol e julde nden. Naam. Ɓe acca ɗum ɗo. On jaaraama. Ko noon kañum kadi, e mo juulata, o hajjantaake. Si woti juulta, o hajjantaake. Allahu akbar. Few. Allahu akbar. Ɗum ɗon ko yimɓe watta yiile mum. Naam. Tariku salat la yuhajju anhu. Wala yutasaddaqu anhu kadi. Allahu akbar. O sakkantaake, o waɗantaake sadaka. Ɓay o juulata. Li annahu kafirun. Sabu ko keefeero. E hadise Nulaaɗo on ko en faamu. Bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salat. Allahu akbar. Ɗum ɓe maaki. Allahu akbar. Hakkunde neɗɗo e sirko on, ma keefeeru ngun ko accitugol julde nden. No o tigi accitiri, haray o yehi e ɗiɗo ɗiɗi. Pellet. Yimɓe watta yiile mum. On jaaraama. Yo watta yiile mum. On jaaraama, Oustaz, haray mi weltanike on, haray meɗen ŋabbi ko noddoton kon, lanndoɗon e oɗo mawdu, ɓay ɗon geli oɗo mawdu ko hittuɗo, haray karamoko men no anndintinde on ɗon numéro radio on, naam. Haray numéro radio on ɗo, toujours ko no wiɗen noon ko 622 80. Naam, ko to limoɗo, naam. Naam. Naam, naam. Allo? Naam, meɗen jenti on. Allo? Naam, meɗen jenti on. Ah, min ni mawdu mo yettuɗo moƴƴi ha. Naam. Haray wano ka julde ɗo ni. Naam. Mawɓe no wedditi moƴƴa e paykoye mum ko fee ka julde. Naam. Parce que wano ɓe annasarayankooɓe ɓen. Hay ka suudu, hay si ɓe defude, ma si ɗo de paykoye ko ka école, ma kala ko ɓe woni e waɗde. Hara ɓe anndintina ɓe e piiji ko ɓe jokki kon, ko ni waɗirte, ko ni waɗirte, ko ni waɗirte, hay gooto e maɓɓe lanndiɗaa fii mum, o lanndi. Na woniri. Donc, enen noon yejjiti fii ɗum ɗon. Few, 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 si goɗɗo woniino juulde ɗo, waktuuji ɗin fof timmina ɗi. Kamɓe ɓe anndi tun innde, ɓe jokkani on ɗon innde, ko wahabiya. Kala juulooɗo, si juulnoo waktuuji ɗi, juulnoo waktuuji ɗi, o timmina ɗi, ɓe inni on ɗon ko wahabiya. Ɗum le naa noon, ko majjere. Jooni noon haray ko honno timminta julde men ɗen? Honno timminta en wondema ko en julɓe? Ɓay haray en inni wonɓe julde ɓen fof ko wahabiya. Jooni ko homɓe? Jooni haray ko si kamɓe ka maɓɓe haray ko si julde nden timminaaka moƴƴani ɓe kamɓe. Wallahi, ɗum ɗum moƴƴani. Haray le timmanaali ɓe few, ɓay enen tigiri ko wi'uɗen ko en julɓe, ko en juulooɓe. Innde nden tigiri ko kalima on tigiri taw. Naam, naam. Jooni noon kala timminɗo ɗum ɗon on, ɓe inna ko wahabiyaajo. Kamɓe ɓe itti, ɓe artaade julde julɗo. On kalima wahabiya kadi ko konngol bonngol wona e fewtineede e moƴƴuɓe. Ɗum naa ko regili noon fes. Naam. Ta gooto noddito ɗum, wata gooto jaɓu noddeede ɗum. Weltanike on, weltanike on, moƴƴano, yo Allah ɓeyda on e juriyaaji ɗin. Naam. Allah fattike maalo. On jaaraama, haray ustaas en no maakande on noon. Jooni goonga makko. A yi'ay mawɓe, a yi'ay ɓe yehi ka juulirde. Naam. Ɓeynguureeji maɓɓe ɗin fop, rewɓe wo, worɓe wo, fop alaa e juulde. Naam. O ti yaha inna no juulde, juulirde. Ɗum ko problème. Moƴƴa few. Julde nde, yo gila e fayɓe ɓen anndine goonga ko o wii kon. Fes. Si tawi woni ko paykun ɗumanni juuli, ɓe inna kon ko wahabiyankun. On faami? Ɓe inna ko ni ɓe annda ko on ɗum woni wahhab. Ɓe annda. Jooni noon, yo yimɓe ɓe watta yiile ɗum. On jaaraama. Si tawi ko ndaaro ballon ko yehi, ma ɗum ɓe wowlata fus. Kono si tawi yehi ka julde, ɓe inna ɗum ɗon ko ni e ni, ni e ni. O, ko kañum toujours no juula. Naam. Yo yimɓe ɓe watta yiile ɗum. On jaaraama. Julde nden, paykun juulay, mawɗo juulay. Julde nden ko lannditeteende. Julde nden no waɗɗi julɗo gorko e debbo. No woni. Yimɓe watta yiili, On jaaraama. wata ɓe welsindo julde nden. Ɓe welsino ɓeynguure maɓɓe nden. Ɓe sikka, si ɓeynguure nden acciti kamɓe tun ɓe juuli, haray gasi. Naam. Ɓe ƴetta jikru ɗum kamɓe tun ɓe yaha ka juulirde haray lanni. Yo ɓe juulu, wona wondema fof suka o, mawɗo o, fof ko yo juulu. Naam, ko noon woni. Wata ɓe jaɓu okkorde fay ɓe ñiiri, ɓe ñaama, ɓe saloo ɓe yeetaade fii julde nde. Naam. Ma ɓe acca ɓe ɗaani, ɓe yaha ɓe juula hara ɓe findinaali. On jaaraama. Yo yimɓe ɓe ngaccu ɗum. On jaaraama. Yo yimɓe watta yiileede julde. Naam. Ko ɗum ɗo yeetiɗen ɓe. On jaaraama. On jaaraama fota, haray on weltanaama moƴƴa, yo Allahu subhanahu wa taala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi, yo malnu en, yo hisin en, yo arsiku en ñiiɓugol e nde ɗo julde, honno totta nde, waɗira nde noon nde haana waɗireede noon, inchallah. Naam. Cheikh. Naam. Jooni, accugol juulugol o juma. Naam. Sa ndaari e juulirɗe ɗen buy no yewtirɗen naan noon. Buy alaa e julde juma on. Ɗum ko buy hulɓini. No, on tum, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Ibnu Abbas lanndaama fii gorko, a nani, darotooɗo jemma, o hoora ñalorma, kono o juulataa juma. Naam. On faami? O lanndano fii on. Naam. On tuma, ɓe wi'i, kala mo julɗo mo juulataa juma, huwa finnaar. Allahu akbar. O naata yiite. Allahu akbar. Julɗo mo juulata juma. Hara ko mo waɗɗi juulugol. Hara juma on no waɗɗi mo juulugol. O salo julde. O juulaali, o salo julde. O sikka o naata aljanna. Yo wuttu junngo. Ko ari ko me o jokka ɗum ɗo. Naam. Eyi, ko ɗum waɗi, si tawi woni, o wi'i, kanko Ibnu Abbas, o wi'i, wo julde juma nde, anngal juulugol juma ngol, kono jeeya e sababuuji luttinayɗi o tigi yiite. O tigi naatoya kala yiite, yo Allah dandu en ɗum ɗo. Amin. Sabu na Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "La yantahiyanna aqwamun an tarkihimul jum'at, aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim. Allahu akbar. Thumma liyakunanna minal ghafilin." Allahu akbar. Ɓe ala e juulude juma, welsinotooɓe juulugol juma ɓe. Si tawi ɓe haɗitaaki ɗum, Allah lanɗo gooto notay ka ɓerɗe maɓɓe, ɓerɗe ɗen korna. Allahu akbar. On tuma ɓe wona yimɓe welsindiiɓe. Naam. Kala ko ari wo fii telen makka, fii julde ma, ka laawol Allah, a tawa himo welsindii ɗon haaju makko. No hulɓini haa feƴƴiti. Ɗum ɗon fof Allah kornina ɓerɗe maɓɓe ɗe. Naam. Ko ɗum waɗi si tawi ɓe maaki, yewtere nde maakuno ɗon naane o. Naam. "Man taraka thalatha jumu'atin tahawunan biha, taba Allahu ala qalbihi." Allahu akbar. Mo acci jumaaje tati, reggindiri jumaaje tati juulaali. Tawi ko o accii ɗe. Naam. Allah lanɗo gooto notay ɓernde makko. Inchallah. Haray woɓɓe kadi seeni keɗe wernude ɓe. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, awa, inchallah. Ko homɓe wonɓe on to? Naam. Amin, amin, amin. Naam. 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 Awa. Naam. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray on jaaraama, on weltanaama, on nani lanndal maɓɓe ngal ka, Oustaz? Naam. Awa, jooni, en wiyay ɓe, ɓe mafanko, jazahumullahu khairan. Telen ma ka bismillahi. Feññingol ngol e suuɗugol ngol. Si o gayni bismillahi on, Nulaaɗo waɗi fof, ko ɓe ɓuri waɗde noon, ko suuɗugol ngol. Naam. Ko ɓuri sahaaba 15 no filli. Naam. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe suuɗayno bismillahi rahmani rahim o, ɓe fuɗɗo ka alhamdulillahi. Naam. Ko ɗum windi dey. Naam. Wona innoɓe bismillahi rahmani rahim jokka ɗa inna Nulaaɗo waɗino. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe waɗi ko ɓuri, ɓe ɓuri waɗude kon ko ɓe suuɗu bismillahi on, ɓe fuɗɗi ka alhamdulillah. Naam. Wala dallin. Ɓe maaka e amin, ɓaawo ɓaawo ɓen fof wiya amin. Naam. Ɓe maaki kala mo amina mum on hawtondiri e amina malaika ɓen fof wiidi amin. Naam. Allahu lanɗo gooto yaafanto mo junubaaji makko ɗi. Ko ɗum wona yo tigi ɗumanno inna amin suuɗa. Naam, woɓɓe seenike. On jaaraama. Assalamu aleykum. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Naam, meɗen jenti on. Naam, amin. Naam. Ɗannine radio on, nooto ɗon ka téléphone, ɓeydon kadi hito ngon no jolti. Amin. Amin, amin. Amin, amin. Awa, on jaaraama fota albarka, hara mi weltanike on onon kadi. Naam, on jaaraama albarka. Naam, Oustaz. Haray ko ɗum ɗon jooni. On jaaraama, woɓɓe goo kadi seenike ɗe wernude ɓe. Awa. Naam, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum. Ko min Abdullahi Yelli Sikka. Naam. Kono mi lannaali faamde ɗo moƴƴa. Anndi no woodi woɓɓe ɓe nay tun alhamdulillahi rabbil alamina, ɓe jannga direct, ɓe continue. Ko wiya bismillah on, ɗum ɗon, e woɓɓe no o sikki ɗen darodini takko, walla ɓe juulde, alaa yo tun ɓe na alhamdulillahi rabbil alamina, bismillah on ɓe wolta. Ñaawore ɓe ko woni, bismillah on ko farilla, Naam, Oustaz. Kadi o tamo juuɗe e fonto juuɗe, o tamo juuɗe, est-ce que ɗum ko ka ɓure jeyaa, ka mustahab, ka farillaaji? Jooni waɗiren seeɗa seeɗa taw. Jooni leer men on kadi lanni. Jooni. Haray hiɓe laɓɓinande on ka bisimillahi ɗa. Jooni bisimillahi on. Woɓɓe ɓen suuɗay wowla. Si goɗɗo no suuɗude wowla bisimillahi, o fuɗɗike alhamdulillahi, o tawi no wiyaali bisimillahi. A waawataa ñaawde ko suuɗi ko. Koko feeñi ko yi, waawɗa ñaawde. Naam. Bisimillahi on, suuɗugol mo ngol ɓuri moƴƴude suuɗugol mo. Soodi to wiya bisimillahi rahmani rahim, si wiya alhamdulillahi. Ko ɗon ɓuri moƴƴude feƴƴingol. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Jaaraama. Ko ɗum ɗon winndi. Jaaraama. Woni ko selli ko. Jaaraama. On faami? Telen ɗon yo ɓe faamu. On jaaraama. Amma si o tigi wiyaali fes bisimillahi on, yalli, boni, julde nden ka bonaali. Fatiha on bonaali. Kono Nulaaɗo maaki, wadda in, "Man lam yabda bi bismillah, kullu amali ma lam yubda bi bismillah fa huwa radd." Golle o golle si bismillah waɗaaka, ɗum haray koko pottina. On faami? Julɗo fof no duwa innde bismillahi kala ko gollata. On jaaraama. Imma noon si a suuɗu, ma sa feññi. Inchallah. Est-ce que on faami? Inchallah. Wota yimɓe ɓen kirisu yimɓe ɓen. Amma qabdu wa irsal, ko qabdu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗi. E haa hannde Nulaaɗo accitaali junngo juuli. On jaaraama. Innaka noon sa waɗi irsal, julde ma nden boni, nde bonaali dey. Kono noon nde serti e ko moƴƴi kon e ko ɓuri kon. Ɗum ɗon on ko qabdu on woni sunna on ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗi ko. On jaaraama. Yo ɓe ndaaru fof no woni juulirde. Naam, assalamu aleykum. Deftere nden tippi ɗon. Haray leer o lanni jooni. Assalamu aleykum. Hi, alhamdulillahi, haray ɗo onon habbe yontere hannde nani leer o lanni. Jooni. On jaaraama, albarka, o weltanaama, haray yontere hannde, inchallah. Jooni. Nani? Jooni Cheikh maaki numéro ma on. Inchallah. Haray ɗo tigi tigi on en weltanike jama on, haray min innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Laɓe. Haray numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Naam, Oustaz. Haray min ko Mouhamadul Amin, Cheikh Mouhamadul Amin Ba, Naam. Jibinande Kaytunte Ba Kubiya Laɓe. Haray wonɗo Conakry ɗo. Naam. Haray numéro an on ko 622 21 11 98. Haray toujours yewtere nden ko City FM wonno ɗo, won 88.1 wonno yewtere nden. E hannde, inchallahu, haray en yontere hannde kadi. Inchallah. Si Allah jaɓi, haray toujours, kala jogiiɓe ko lanndo e yeeso, si Allah jaɓiri, sabu Nulaaɗo en hokkiiɓe haray yeeso. Inchallah. En tori ɓe yaafuye. Amin. Leer on acci en ɗo. Amin. Allah lanɗo gooto on okkore no waɗen, amin, okkora ɓe no ɓe waɗa. Amin. En torike Allah, en tori kala heɗiiɓe e landiiɓe fof, yo Allah hawrinde en ka aljanna. Amin, amin. En fof ko goonga faalɗen, yo Allah, yo lanɗo gooto on okkore goonga men o. Amin. Yeɗa en aljanna. Ɓe journaliste meɗen Maymuna, haray yo Allah yoɓ mo ko ɓuri e moƴƴude, ɓe woni hekkindinde yewtere nden ɗo. Amin. E gollooɓe ka radio ɗo, e joom radio on, e directeur mum fof. Amin. Yo Allah okkor en no waɗen aduna e laakhira, Allah okku en du'a jaabiiɗo, Allah moƴƴinan en leydi men ndi. Amin. Allah dandu en gere leydi ndi. Amin. En torike Allah, yo Allah okkor en ko nafata en julɓe fof, aduna e laakhira. Yo Allah dandu en ko lorrata. Amin. En torike Allah kala ko nafata en ko yo Allah okkor en. Amin. Kala ko lorrata en ko yo Allah pottinan en. Amin, amin. Yo Allah lanɗo gooto newnan en no juuliren. Amin. Yo Allah newnan julɓe fof no juulira. Amin. Jaaraama. Yoɓa en ko